yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dumga wura alpha ɓoki sabbundu mbahna dow mbahna lesa kon waktu yoni ha to ndulumaji e nder galle abou baydi kaw e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hande o e nder wertago leydi ndi kala julde korka yuɓɓinama e ndega leydi ndi kala hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye juuli subaka hande o to juma mawɗo mo Dakar wo erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gurdata gurdama moƴƴama to leydi Mauritanie julde hande wonande hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani yaafima ko ene tolno temedere sappo dumbaɗo taw kadi koya duuɓi dottaɗi ma en ketto e nder kabruji moon musidɗo moon Alhassana Oumar Mbothia to leydi Mali ñalawma hanki o julde korka nde juuli hoorejo leydi ndi toon to Kuluɓa konde noon wo suuti konngudi makko o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde nottoto dialogue national woni kaldigal baɗo waɗi ndeka leydi ndi kala beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa wurdude gurdama moƴƴama to leydi Guinée Conakry teska ko ŋakkugol vaccin sukaɓe kene tolno 65 ujunere suka oɗo saaha ene goni e caɗele gam teskede vaccin mumen koko ŋakke ndeka leydi ndi kabruji men ma nawen ha to Togo Burkina Faso Côte d'Ivoire Somalie ma jaha to Djibouti kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala.
ceerno ahmad tijjani diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kamil asrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno ahmad tijjani diallo ma a wi alhamdulillah. ceerno ahmad tijjani diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi janowo barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewtu hen ko yaaji. ceerno ahmadou tidiani diallo holto o tawete hande o tawete koto paris lamorgo leydi france saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmadou tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji bas makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno abdoullahi diallo sa yiɗi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto rosso e dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno ahmadou dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko guiɗo makko miñi ko ene wiye ceerno souleymane diallo ene tawe ɗon noksoɗa on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno amadou tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene wiya moon ramadan moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru allah teddundu kettode kaburuji mon e demgal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari sappo seetto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba jayde moon jayde weltare tv ne waɗa moon julmo wuuri kala ɗo gonɗon eno gonirɗon kala ɓeɗo henna kay ƴakki ko tew ɓeɓe guertoɗe jaari kosam jaari ataye jaari boisson ɗo gonɗon eno gonirɗon kala on mbiyama ñalawma hande o ko ñalawma yamde yarde e weltade nde neɗɗo kala rentoto tikkere nde tawno tikkere wona hunde moƴƴude ha tenti noon ñalawma julde kono kadi hewɓe kadi ne kewi tikkude e nder galleji ɗi ha tenti noon ɓen ɓe keɓani ko ponno hebde ko kono moni kala yo andu ko allah rokkata so tawi ko moni kala rokkatno hoore mum hay goto tikkata moni kala wonata koye bel welto muɗuma jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiya moon oɗon jarlo oɗon jaafo ɗo gonɗon e nder jokli windere kala kono kadi jayde weltare tv ene heptini golle ɓen golliɓe golle moƴƴe guila e jumaji ha e jamaji e dariɓe ne mbajo ha e nder dinguire kala mo jiiɗa kala ko allah wi nelaɗo allah sa sallam wi mbaye no moƴƴiri kono kadi jayde weltare tv weltare ɓiɓe fulɓe ne rewindi darde ɓen darniɓe allah kono kadi e ɓen darniɓe allah en mbaɗa hen jawɗele men ha ɓen darniɓe allah mbawa tigui wawde darnade allah subahanahu wa taala ɗum ɗo kala jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe watti hen hakkille mum kono kadi jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne rewidi golle ceerno ahmadou tidiani ba to kay hayɗi mo ganduɗa hande ko jabtotoɗo namde ko fate banggue gueɗe diine nde jomiraɗo ɓeydantamo gurdam moƴƴam wonda e cellala e kisal ha toon to kay hayɗi kala darniɗo diine darni rendo darni leñol darni ɓamtare ko fate moƴƴere yo jomiraɗo wonan ɗum tasta men e barke ndu lewru allah teddundu kumpital ngal e ɗemgal pulaar to leydi ndi sénégal hande o ko weeɓani yiide leydi sénégal juldude e ñalawma goto ɗum woni hande ko teska e nder bertidi leydi ndi sénégal ɓiɓɓe julɓe leydi ndi kala juldi ñalawma hande o kala wonande ndeɗo henna julde korka teskande ñalawma hande oɗon kanko hoorejo leydi ndi sénégal hono basiru joomay diahar faye o yaltito galle lamorgo to o yaɓani toon to juma mawɗo mo dakar jaɓimo to noon ko imam moussa samba o noon julnata
oɗon juma caggal kay wonande nde ɓe koccodiri ɓe juuli ɓe gayni ko nden kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye wo hafti wo faye almami o ngam salminde ɗum almami o noon yiɗi ummitade salmindemo ko nden o walliti almami o ha dari ɓe calmodiri salminandu moƴƴo caggal hutba almami o noon ko nden kanko ɗo hen Bassirou Diomaye Diakhar Faye wo hocciti e ɓesguji leydi ndi kala o waɗi hen discours makko on discours noon ma en ketto musidɗo men Abdoulahi Zakaria Anne tawtoraɗo ñalawma hande o toon to juma mawɗo mo Dakar taw koye cimtol omo firana men konguɗi wonande hoorejo leydi ndi Sénégal. julde korka hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi juulama ɗo e Dakar mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye juuli julde nde to grande mosquée mo Dakar kanko noon o arti e jaam ko fati e leydi he o arti kadi e jaafodiral ko fati e hakkude yimɓeɓe goto foof yaafo goɗɗo on o wi kanko e hoore makko o yaafima dendagal watnoɓema ko boni omo ñaago kadi yo yimɓeɓe jaafombo jaafodira kadi e koye mumen. Le pardon que j'accorde à tout le monde et demander de chacun et de chacune le pardon. min mi yaafima yimɓeɓe fof mboɗo ñaago noon yimɓeɓe yo jaafodir saabu ko ɗum nawrata Sénégal yeeso ko ɗum kadi woni ko laɓɓinta ɓerɗe ɗe enen fof gonten gotum so tawi en gonti gotum tan enen ala ko donkuɗen o kayni julde nde kadi e yettude dendagal jangguinoɓe ɓurana e leydi he e sernaɓe he saabu ko kamɓe toppiti neydi ndi ha leydi ndi wawi wade no wayni e ko jiyeten e ɗeɗo balɗe Sénégal kada to yeehi ina ƴette ko wayno piriji janggude Qur'ana ƴetta hen ko pee e kadi ko waɗa ɗo e ɗeɗo balɗe ko fate korka ka to fate jangguin Qur'ana sukaɓeɓe o wi yo yimɓeɓe mbattu hen haqqille no fewi ɗum kadi ko weltare mawde wonande Sénégal. Abdoulaye Zakaria Anne grande mosquée mo Dakaru ɗo Weltare TV. Abdoulahi Zakaria Grand Dakar mosquée mo Grand Dakar Dakaru min nawtuma ha ton to cuɓlel lawa gando noon hande ɗo ko ɓuutaɗo hay dillude kam o wawa kala kam jiɗɗo ƴettanede sifa ayaw mum yo ƴeewoya a goɗɗo sen giwi e Abdoulaye Zakaria Anne jeheten koye nder bertindi leydi ndi Sénégal to Kolda juma mawɗo mo Kolda imam o wasiyi ɓiɓɓe lendi nde ndentoto discours aji gaddoji mette kami fitinaji e ɓiɓɓe lendi kala toon to Podor to ne kadi juma mawɗo imam o wasi wonande ko yimɓeɓe nanggodirta ɓe gona neɗɗo goto so tawi ko Matam imam Fall juma mawɗo kañumne wasiyi toon ko julɓeɓe nde jokkata wallodirde mo ala doole o walle joguiɗo doole o duwane enen kala nanggodiren jaren yeeso to ndulmaji demɓe ko yurmede e jurmodiral e ɓamtodiral woni ko jangta toon to wuuro teddungo Madina Gounass e nder bertindi leydi ndi Sénégal kala keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koye batu jagorɗe hanki woni goo batu jagorɗo makko kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi ɗum ko caggal hanki nde o naati oɗon sal kanko e hoorejo jagorɗo makko woni Ousmane Sonko en wonde nogas e joyo jagorɗo suɓaɓe kala nde ɓe jooɗi ɓe kuccodiri kanko hoorejo leydi ndi wo holliti wo erima hoore jaggo leydi ndi ko ɓuuri yawde toɓɓe 5 keñorade ko fate banggue jeunesse yonta o jangde e heblo ngarɗugo ko wona ɗum ko kadi rende ngaaluji ɓiɓɓe leydi ndi kala cuuɗiɗi gonɗi e nder leyɗele ɗe kono kadi yurnitade gueɗe guura caɗele mum kala uste ha heeƴa e ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi waylude yogay dosde sariya leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi jiito hen koye mumen kala nafodiral e ballodiral toɓɓe ɗe o suuɓiɗe kala o holliri kay ko toɓɓe keñoraɗe ɗen jaagoɗe kay nde jaccoto ha tenti noon ɗo e mayirɗe duɗo henna lewru beele piriji ɗi kala mbawa yiitede koye mumen e nder ɗiɗon fannuji kala jeheten ko ha toon to Richard Toll inde makko ko Aissata walla mbiyen inde makko ko Fatoumata Bintou Ba ko suka debbo mo duuɓi nogas ko kañum jibini toon to hôpital mo Richard Toll wo jibinto noon ko ɓiɓɓe nayo e lawol gotol hen tato ko rewɓe gotel ko dewel kamɓe kala aɓe celli aɓe mbi weng toon to hôpital mo Richard Toll ko wona ɗum ko noon wonande gardiɗo suudu sarɗiji no leydi Sénégal woni Amadou Mame Diop neli toon c'était timmuɗo ɓe sarɗiyankoɓe mbawi yettade toon gaddi toon balle payodinde no fewi gam wallidde
on suka debbo kame jinnaɓe mum kala hewɓe kay jultoyoɓe ndeɗo henna julde hanki o ko ɓitto mawɗo no feewi hewɓe en kolliti otoji ɗi tarif o koko ɓeyda wonande iwoɓe to Dakar ene paayi to Diourbel ɗo wonno 500 mbatti yoɓde kay ko ujunere so tawi noon ko iwoɓe to Dakar ene paayi toon to Fatick ɗonne kadi ɗo wonno 500 yeehi ha 400 Mbuuɗo ɓe kolliti noon toon to Thiés e hoore mum kadi ga roccero e hoore mum pireji kewɗi ɓeydima hen kono noon hanki hewɓe kay wonande yaltoɓe wonande wuuro ngo dañi caɗele mawɗe no feewi ngol jaltugol noon ko ɓitto mawɗo no feewi woni ko teska hen ɓitto mawɗo woni ko teska ko fati banggue embouteillage kewɗo no feewi kañum woni ko teska ko fati e banggue jaltugol leydi ndi hanki hande noon teskama ɗo hande e janggo kala ma nguleki ɓeydo no fotiri kala e nder jokki leydi ndi Sénégal ko hakkude 4 degré ha fayenma 44 degré. Korka darima del nyurmu jamure jenge gudama del nyurmu del jonna de guditama del nyurmu seytene jindumbama del nyurmu bolle mojje ciowama del nyurmu do fi men jafama del nyurmu so julde nde yettima yendumu julde kaske yettima del nyurmu julde laya yettima del nyurmu haadi Malick Sy welede Allah e maɗa ha ton to korko ƴeela to taweteɗa ton to aljannaje jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelduma duwaw yejjittama abadan ane walliyam fagal maɗa jime ma baɗɗe fayida kame duɗe ɗe ɗaccuɗa sukaɓe ne janga hen sariya Allah o kame fulfulde nde en duwanima en jetti kadi en jaari ɓen tambiɓe ɗe henna duɗe ha mbawa kadi lomtade yolde maɗa paɗena ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Qazouani hanki o jamma waɗi ɓartaki mum faade ɓiɓɓe leydi ndi wodduwanimama ɓe o wiɓe juulemo wuuri yiitumo wuuri kono kadi yo Allah tastu en e barke ndu lewru kono kadi o erin ɓiɓɓe leydi ndi nde gonata neɗɗo goto tammodira nangodira kono kadi o rokki ɓiɓɓe leydi ndi kala balɗe ɗiɗi foftore ɗum noon ko goo ɗiɗi sawwal hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi ñaame jare poftoɗe hay goto mo to dillu wotto warñu onon ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ko cadeau makko faade ɓiɓɓe leydi ndi kala kono wa yaafima ken tolno 110 dumbaɗo taw koye duuɓi dottaɗi ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce to leydi Mauritanie min calminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon kay hettiyankoɓe Buuɗal Yurmede ga e nder lamorgo leydi hono Mauritanie hani e nder leydi ndi kala aɓe ketto hono Buuɗal Yurmede no feewi hani e qissa hande o no jofiri ni aɓe kay beltani Allah aɓe beltanima hono sanne habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e wayno ñalawma hande o de ko julde e wertago leydi hono Mauritanie caggal kay nde mbaɗi kamɓene balɗe mabɓe 3 aɓe koora ɓe timmini lewru ndu nde tawno wonde ɓe korno ko ñande altine ɗum noon e ñalawma hanki o waɗi ɓe balɗe 3 ɗum noon waɗi hande ko julde mabɓe ɗum noon waɗi hono fartaŋe e garde ɗo leydi ndi Mauritanie Mamadou Cheikh Al Ghazouani e wawde yafade kay 110 taw kadi ko neɗɗo dumbanoɓe kamɓe noon ko ɓen o yaafimmaɓe noon hen hitande e taw kadi ko joomum ko sohno fodde kay hono duuɓi kadi ko ɓuuri 2 fayi dow ene wayno o yaafimmaɓe hono hirande ɓen timmiɓe ɗum ɓe mbawi kono yaltinede ɓe timmaɗe ɓe kam ene wayno hono jaafama kay tawa kadi koye hitande wotere ɗum noon ko décret taw kadi ko bawɗo kadi ussude wona peine mo on kadi hono o waɗano taw kadi koye tugnade ɗum noon e article maɓɓe kay taw kadi ko 37 ɗum noon e nder hinde ɗo hitande wonno kadi ko guila kadi ñawanoɗo guila 11 taw ko lewru mars ujunaje ɗe nogas hono mayno ɗum noon wonni kadi fartange kamɓe e nde ɗo julde korka hitande 1945 fergo nelaɗo men
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nden tigi ɓe mbawi kadi e wiyede aɓe jaafe fodde hirande ɗum noon e wona ɓen noon jeeyaka hen ɓen noon taw kadi ko tumanoɓe wargo en ɓen jeeyaka e ɓen hani e seɓɓitiɓe e waɗoɓe gueɗe bonɗe kadi eɓen foof ngala hen hande tengti noon kadi e waɗaɓe kadi ɓen e nawoɓe yimɓe e nder kadi wadde woneɗen gueɗe ɓe o jeeyaka hen ko fate koɗo maccuka ko kadi toppittuɓe waɗɓe ɗum ɓe ngala hen waɗoɓe kadi ko wiyete kadi joguittoɓe kadi won ɗen ko addata kono pirguitte e nder ono leñol ngol ɓen ngalaki hen e wadde haaluji ɗi moƴƴani ɗum foof ala hen e ɗum noon ko ɓen dettournuɓe kadi hono ko gueɗe taw kadi ko leydi ndi ɓen kadi jeeyaka e yafaɓe ɓe hani ɓen kadi wostotoɓe hono kalisaji ɓen kadi ngalaki hen hani e ɓen taw kadi ko waɗoɓe ko fati e jeeygol kadi ma walla kadi addude wona ɗen gueɗe ɗe moƴƴani e nder leydi ndi ɓeɗo foof jaggiraɓe ɗum ɓe ɓen ngala e ɓeɗo yaafaɓe ɓen ɗum noon ɗum waɗi noon dendagal ɓen taw ko prisonnier ji ɓen dañoɓe kadi taw ko duuɓi ɗi wonno ɓen yaafaɓe hirande ɓen ene wayno ma mbawa kadi kono yaltude mbawa kadi juldude e ɓesgu mumen ko ɗum ɗo wonno habaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji gam weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbotia weltare Ayawo TV jayde weltare TV ne nelduma duwaw ha ton to sarandogo kala mbima ya julma wuri ane ɓesguma kala e darnema tabinde fayodinde kame wittoma e softendema e kumpitiɗe mbatta e nder leñol ngol e nder rendo ngo kala ha tenti kadi yogay jaydeli e kala saha ɗo dandema feñata kala a jarama yo jomiraɗo yoɓe a moƴƴere no mbiɗani ko noon inchiri tonne kadi kene tolno e temedde nayyi suka taw ko baye wawi holtinede toon taw kadi ko kolto bangu fayida no fewi hakkude Aksula kame Bani Chaba porte parole mo gouvernement leydi Mauritanie o holliti wodani yogay jaydeli ko mbi hoorejo leydi Mauritanie dañi jolodade e hoorejo leydi Israël woni Isnaga ɗum ko tan to Kigali caggal nde ɓe kotti toon gam oɗo saaha miccade ɗin wargoji bannuɗi toon 30 ñalawma walla men 30 ndungu o holliti ɗum wodani hay seeɗa kono kanko porte parole gouvernement o holliti wonande natgol koninkoɓe leydi Mali kamɓe wallidi men e nder keerol leydi Mauritanie ɗum ko par erreur ɗum noon oɗo saaha holliti ɗum wona hunde tayande gartaten koko fati e banggue awoɓe taw ko toon to Nouadhibou taw koye laana mabɓe majjunoɓe hecciyanke koɓe jeegomo ɓe gawata noon koye dow hinde compagnie chinois poli kan laana jiwnoka goto tan yiita hen joyi heddiɓe haɗo ɗo gonɗen cuwa taw a yitede layyaji men kirsama e ñurmo yimɓe ɓe ñantima e ñurmo nagoɗen ɗon Allah yenkimo ñorodi Sahel ha faynma to Jombuko kono ne kadi ha faynma nder bertidi leydi Mali hewɓe noon juuli hanki kono hande kadi hewɓe juuli e nder bertidi wonande Nioro Jombuko ha faynma e nder diwan Guidimaka ko wayno Melga e ko taari ɗum kala ɗum noon ɓe mbiyama julmo wuuri hewɓe en kay mbaɗi discours aji taw kay ko ɗin khutbaji ko noddude jaam e kisal e yurmodirde e yafodirde e ruttitade Allah subhanahu wa taala e ñagade Allah kadi kiɗo henna ngulekinde hoyfana dendagala wonande wertidi leydi ndi leydi Mali kala leydi Mali hanki o won julɓe hewɓe hen toon to galle lamorgo to ɗum ko caggal ndi wiya lewru yiyama toon to Kolikoro ha e nder Bamako kala ɗum noon ko nder commune 6 e commune 4 kala ko nden noon jayde leydi Mali ORTM ɓe mbawi saktude ɓe kolliti comme ñalawma hanki o ko ñalawma julde kono ñalawma hande o ko ñalawma foftere caggal kay ne mbaɗi hanki sambe ɓe ñaami guertoɗe ɓeɓe tewa hande o ko foftorde poftoɗe ñaame jare janggo o duttoɗon e bureau ji golle mumen kono kadi batu jagorɗo hande ma yuɓɓine toon to galle Kuluba kanko colonel Assimi Goïta hoorejo leydi par transition ko hande hanki noon o yi toon o juuli hanki kono o juuli koto salle de baguette de palais Kuluba ene wonde hoore jagorɗo leydi ndi woni Shekel ko gala mayiga kame CNT gardiɗo suudu hakkude laamu hakkude
lomtingo suudu sardiyeji woni Malik Diaw kamɓe kala ko toon ɓe juuli caggal nde juula gasi noon caggal khutba ko nden kanko colonel Asimi Goyta o ƴetti konngol wo eri ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala kono kadi wo duwanima koninkoɓe leydi ndi dariɓe darde tinde lang ɓen wasɓen pittali e gañiɓe kala kono kadi wo holliti hande o nden kay kisal ene ɓeydo e nder gendi leydi ndi kono kadi wo erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata neɗɗo goto kamɓe kala ɓe nangodira nde tawno ko ɗum tan woyi nafde leydi ndi kono kadi wo erima nde ɓe nottoto dialogue kaldigal gongal e noddede oɗo saaha e ndeka leydi ndi kala opitoji ɗi Mali ha tenti noon Bamako ha tenti to Gabriel Touré teska toon kay ko mayiɗeli kewɗi ɓe duuɓi 60 e ko jaasi ɗum seeɗa walla ko famɗi ɗum seeɗa ɗum noon ko caɗele nguleki teskede no feewi ɓen tambiɓe ko fate oɗon fannu e cimtol ngol ɓe jaltini ɓe kolliti nde yimɓeɓe ndentoto yaade nangue wadde hen ɓalli mumen no feewi nde yimɓe kadi kebbinta ndiyam e école aji he e kala saaha nde neɗɗo o yarata ndiyam taw ko jargol moƴƴol no feewi ɓe kolliti kadi rentade lelade e suudu taw suudu ndude uddi palanteɗe kala ne guddi ene wawi donka fofde ɓe erima kadi wonande on joguiɗo ko fate ñabbuji cornique tension diabète e goɗɗum kala e kala saaha nde ƴewtoto ko fate banggue rafimo wondi o ko wala ɗum ko kadi ɓe kolliti nayeɓɓe e kala saaha nde ndiyam ɓattinteɓe ɓe gomne hen e kala saaha woto goddiɗi jorde kono kadi ɓe kolliti ɓen joguiɓe caɗele ɓerɗe ronkoɓe fofde nde ndentoto yaltude nangue so tawi ngue wuuli ha tenti noon wonde wone nokkuji kono kadi ɓe kolliri nde yimɓe ɓornoto comci ɗi ganduɗa ɗi gona comci tekkuɗi ha ɓurti wona kadi koykon ha ɓurti woto keneli nadde e ɓanduma yorna wonande ɓandu maɗa ɗum noon ɓe kolliti so neɗɗo waɗi ɗum tan ene gasama gueɗe kewɗe mbaw fabade ɗum ɗona sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ñalawma hande o bertide leydi ndi juuli to juma mawɗoɓe erima jaam e nder leydi ndi kala kono kadi ɓe erima beldal e ɓiɓɓe leydi ndi kala ko wona ɗum ko teskede wonande vaccin sukkaɓe mo hinde BCG koko ngakki e nder leydi ndi kala ha ganduɗa kene tolno e ujunnaje sukkaɓe taw kadi ko hutortoɓe ɗin vaccin ji hande o goni koye didol boɗoyola jeeyi sababu noon hewɓe tambiɓe on fannu erima gouvernement o ko ɓuuri yawnade nde mbaɗata hen juuɗe mumen FNDC e garde gola Oumar Silla di fuñe mangue ɓe kolliti koɓe fuɗɗittoɓe seppoji mabɓe e nder nduɗo hen lewru ha laamu ngu kay rokkaɓe ko laaɓi ceer wonande mayirde ndeɗo hitande gassi ha laaɓi transition wonande capitaine walla mbiyen général Mamadi Doumbouya ɓe kolliti noon wonande kay seppo ngoɓe jogori wadde ñande 13 nduɗo hen lewru ɗum ko toon to Paris lamorgo leydi France to leydi Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara hande o to juma mawɗo mo Abidjan ko toon wo eri jaam e beldal e ɓiɓɓe leydi ndi kala wo holliti ko neɗɗo jalloka kono kadi ko neɗɗo jiɗɗo jaam ko ɗum woni ko eri ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗon ɗo Côte d'Ivoire juuli ñalawma hande o kono kadi kanko hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alhassane Dramani Ouattara mo tijji jaɓɓade kikiɗe janggo o hoorejo leydi Gabon woni général Brice Oligui Nguema on noon général polluɗo laamu Ali Bongo o Ndimba piɓɗo kay wadde jillu mum to Abidjan kene wona balɗe tati fuɗɗoto ko ñalawma janggo ha 13 nduɗo hen lewnu gonen taw ko jillu cehilagal kame golle hakkude leydi Côte d'Ivoire kam e leydi Gabon paɗen koto Togo caggal nde dirtina sumgoji tijjanoɗi 29 lewru avril subaka hande en keeɓi ɓattake taw kadi oɗon ɓattake sakti ɗum wonande ko tambiɓe catal sumgoji leydi ndi 29 nduɗo hen lewru ene gasa ñande 20 ndu lewru fonno wonde sumgoji ɗi caggal nde dirtina noon ɓe kolliti e ɓayyingol mabɓe ma sumgoji ɗi mbawa yuɓɓinede 29 lewru avril kona ɗum ko noon landaji lundo kewɗi kay kolliti ma ceppu 13 14 15 e nder leydi ndi kala gam hollirde ko yahata e leydi he ko ɓe jonnani ɗum tene ɓe belaka ɗum ha tenti noon ko fate waylude dosgal constitution leydi ndi rokkude doole suudu sarɗiyeji leydi ndi ha wawa rokkude doole wonande kay président
oɗo henna ko fate ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ko dirtinaɗi taw ko sumgoji législative kame régional baɗoji e nder leydi ndi ɗi ganduɗa koko dirtina ko ɗum ko togo jagorɗo ñawoje leydi ndi haaɗi kala ko fate yaltinde kabaruji ɗi gonɗani e nder leydi ndi ha tendi noon to banggue laylayti rendoɓe koliti kay kala nanguira ɗum koko satti fawete e dow muɗuma to Burkina Faso jagorɗo tambiɗo jeygu leydi ndi kame capitaine Ibrahima Traoré hooreji ndi ɓe kadi caggal ñalawma hanki o jaltingol kala ko fate banggue farine beele e nder leydi ndi kala ɓe kolliti leydi ndi en hatojini e gueɗe ndemandi muɗum ndin ndemandi noon din gawri wonta yaltu leydi ndi ha jeereji leydi ndi kay ɓuura wawde teskede leydi ndi ne jogui guura timmuka no feewi Niger hakkude Russie koko ɓeydoto yarude yeeso ɗum ko caggal jillu sete timmuɗo bannoɗo e darode nde ɗo henna hitande taw ko toon to leydi Russie Moscou noon jaɓani leydi Niger ma neldu ko ɓoyata ko koninkoɓe kay wawɓe dartade fiyande ɓen joguitiɓe armeji taweteɓe e nder leydi Niger to Somalie kene tolno capanɗe joyo taw kadi ganduɗa ko ɓen harbiyankoɓe yaadiɓe Al-Shabaab ne hen commanda maɓe mawɗo no fewi taw koye ballal frappa ndiwowa taw ko armée leydi ndi to hakkude leydi to wawi kay derguidde pittali ɓen joguitiɓe arméji waɗoɓe janguji men e kala a saaha to Cameroun ko jaydiyanke goto kay debbo biyeteɗo Louisette Sylvie ngo yembele kon kay bifta balɗe ɗiɗi wara hanki noon ɓandu mum yiita ɗum noon ko toon to Yaoundé kona ɗum ko noon oɗo saaha police udditi hen losko yaygo no fewi kono gadiɗo tumede e wargo makko ɓiyi ko gorko oɗo saaha loskoji ene jokke on hayso tawi andaka taw baɗɗo ngal ɗon baɗal ha funŋini jagorɗo administration territorial leydi ndi woni Paul Atangué Adji yaltini ɓataki mum wo holliti wonande ɓen opérateur économique en ko wayno Orange kame MT ɓe dokkama balɗe capanɗe jeegom délai nde ɓe mbaɗata identifié wonande kay kala joguiɗo sim téléphone e nder wonande ɓoggi mabɓe kala gam teskede won harbiyankoɓe jeeyaɓe Boko Haram kame woɗɓe kala en jogui pisuji tene kutoro e nder leydi ndi ɗum noon ɗen gueɗe kala yo ciggue ha laaɓa to Djibouti kene tolno capantato e jeetato migrant ɓalli mabɓe jiita ɗin ɓalli noon keptinama to OIM woni catal tambingal ko fade banggue ɗanle ɗen nde wani lawola ambassadeur mo leydi Éthiopie holliti ɓen kala ɓe jeeya ko toon to leydi Éthiopie ɓe paano koto Yemen kono kadi ɓalli mabɓe ma tottite koreji mabɓe joolam jaɓeri paɗen koto Gaza hakkunde mum e Khan Younes ala kalɗo fallantere huɓere heedi so wona kay ɗon ngalɓita taw ngalɓita ɗum ko kure e conde bomboje giwɗe toon to Israila ɗon ɗo armée Israila yalti to Khan Younes kame Gaza finoɓe taw ko dognoɓe moltoyiɓe toon to Rafa hewɓe hen oɗo saaha puɗɗima artude ɗe garti koye saretaji bamɗi saretaji pucci otoji motoje saretaji kala mum kono ala kala ɗo mbawi wonde nde tawno kuɓeji ɗe kala ko ngalɓitade mbatta condi ha laaɓi subaka hande o kadi wonande Gaza heeɓi bomboje gulɗe jaw ɗon ɗo ɓe goni e julde welnere mo hay goto fotani mettinde ko ɗon kay ƴiƴimeje ndufa subaka hande oɗo ganduɗa ñamde e yarde koko ngakki e nder diwnuji kala ɗo yimɓe ponno ñamde e yarde kala jagorɗo Hamas mo cellal ɓalli wo holliti gila tan 7 octobre fiyande wannode kene tolno capanɗe jeegoma e ujunnaje capanɗe jeegom ujunere pawɗe ujunnaje tato neɗɗo woni ko wasi fittanum temettete capanɗe jeegomo neɗɗo ɗum noon o holliti taw koye bomboje giwɗe to Israila ko wona ɗum ko noon e nder balɗe ɗi tan jewtuɗe ke wona temedere capanɗe joyi e tato neɗɗo leggal dande mum ittama ko wona ɗum ko capanɗe jeegomo dañi gañade hen paɗen ko toon to Thaïlande ko wen peƴƴerde nguleki mawde ari toon ha yettini lamorgo ngo woni Bangkok ɗum noon e nder leydi ndi teskama capanɗe 5 degré hande o ko nguleki eɗen gandi Thaïlande ko leydi remori maaro no fewi kono kadi teskama hay kandema e hoore mum fuɗɗima sumde bonni wonande économique yogay nokkuji ɓen hutortoɓe ndema e nder leydi ndi kala julde haran yettima e julmo haari hoore yettima e julmo hori hara yettima e julmo
hitande julɓe filtima nden julmo onon bandiraɓam yendumo julde mawlude yettima nden julmo kismo ene mi yettima nden julmo ente julɓe gimmima nden julmo ɓurtinde ɗon on jamma nden demmo ɓiɓɓe fulɓe nder mali nden julmo ɓiɓɓe julɓe nder afrique nden julmo ɓiɓɓe julɓe nder duniya nden julmo onon ɓiɓɓe julɓe ye julmo onon ɓiɓɓe fulɓe ye julko heer musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital men ɗemgal pular ngal min gaddanno mon kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to leydi mauritanie ko musidɗo moon alhassane oumar mbodja to leydi sénégal to banggue firo discours hoorejo leydi ko musidɗo moon zacharia won musidɗo moon abdoullahi zacharia ana ketki malaki jaam yo jamal hiranena